gallu jumni ɗo wadde noon wonen gueɗe mimi jaɓata ɗum ko mbimami ko rokkam faux vert tan à partir de hande mi wiya ko neɗɗo no wawni Allah hay somi yi hande jaam amma wi balliren may ballo tan bas eyyi ɗum noon mbaɗa ñaguima ɗum ɗon tottam ɗum ɗon galle yoy galle wiya mbaɗa hen temedere nogas e bujjoyi so Allah lamɗo jaaɓi mbaɗani sen dañcani kam terrain Dakar man dañ kam hayso ko terrain ɗo kam e digil fuure eyyi ɗum kam mbaɗa andi ɗum ɗon eyyi ɓan ono ɓawloni yummakko ko ɓalejo goppite kam e haade nde eyyi welanno kam to mbassa an yiɗi ko boni an haalata ko boni an musiba hol musiba gadduɗa ɗo ɗum musiba woni hol jurum nderu hol fof jurum nderu woni ɗo mo mbiɗa holto woni mbiɗa holto jiiɗamo holto nanɗa haala kamru naɓɓe fof mbi o yettima ron laari an ɗum ko an haali ɗum an haali ɗum min kay kala ko kalmini leeri kam an ka hay dara leeranima min dawranima min kirdoranima ɓiyamna e jaam tanamna e jaam fof en na e jaam accu naafi gagal an ka pusowo galle sarma ho paani an kaldami de mim taw sarma ho paani Samba an noon haaldude ma yonti Samba an kam gila gartum ɗo faar joni aɗan tan ɗurto men ngaari ka worni Samba an mata anda komi bamma anda komi bamma Samba ayi hakkille ma o wonto to cikkata to wayani noon dañal ko Allah rokkata ala min komi waɗani e gurdamam kono noon dokko o rokkanimi ɗum noon mi jaɓtata sabu makko nani woto yejjit fodde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo mi nani ko kalɗa ko foof ay nule maɗe mi nani woto yakoro wonko nannaka e noppam he kono min ɗum wayi kono hendu besotoɗo ɗo wayi hendu ni ɗum koko yaade hendu artir hakkille ma mino komi jinnaɗo ma sa wawi ɗoftoɗami no poɗɗa ɗoftorade min ni min tikkere ma nde ko ɗoftoɗa ko waymi kono sundel nangue hoore ni mi ƴenƴaki ɗum ni a faami nani ana surkat kono a heɓrani huɓɓude to guittuɗa on kabaru tan kadi na min hakkude me e tan basko ene ɓooyi kadi ko neɗɗo moƴƴo tan ha gadda musiba e galle te musiba ala ɗo an tan kadi rafi ñaw suuɗataki hol ñawɗo neɗɗo so wonde rafi yo hollit yimɓeɓe so jogui safara mbaɗa ɗum kadi dende sa fusan ɗum wawa andude nafoore mum ça suffit tu nous emmerdais way tu nous emmerdais wona majjere ma pele hay faɗo Mamoudou ɓurma horot an tan bas an ayimamuno way Mamoudou gande sukade walla a wawa sukade rewɓe ɗiɗo moni rewɓe ɗiɗo no resiɓe nde responsabilité zéro ala hen o dogi o fayi to o ñaami Dieynaba ha laaɓi ha wi ceero ay galle caggal gallamen no monɗo fi huɓere mo walnade Allah ko cuuɗɗo ɗum min andi ɗum huɓere wonde caggal gallamen nde ko Mamoudou de jeeyi ɗum kantin gonɗo ɗa o Mamoudou de jeeyi ɗum kono suuɗ ɗum ɗon saabu o andi ko actuellement o fotata ton ko ha wiye ici repose tan Basirou o fuɗɗo yaltina jawdi makko c'est reposé mama yo mama reposé imbécile tu te bavas ay mi haalanma gueɗel boy cukalel so yiiɗi judde bal yo rien côté c'est un imbécile oui pourquoi an meccalma ko yaade e galleji tan aɗa fena te ko kalta ko laaɓanima ha boy fewdir gurdan ma s'il te plaît sabi Allah ka cukalel e yaani hay nokku ay ko tagma ɓawlude ko ɗo wayno gaɗa barme ni ɗum ko fenande de ko kalta ɗo ko wallayi
sa renaki saɗa foti wurde duuɓi capannayyi duuɓi nogas guurata eyyi yurmo hoore ma noon gartira hakkille ma eyyi d' accord meeɗa yiide neɗɗo suusere ni kotta way mo ƴewgoro mum way fa to a lahara i wiima ɗum neɗɗo kam waɗata allah e nulaaɗo mum dañce heen mettere min ko jogimen moon a faami min komi jinnaaɗo ma ngandira hono noon dokkami fodde nde ɓiɗɗo foti rokkude jinnaaɗo mum nde ni ay no mbaɗa ni ay ko ɗurtotoɗa ko mbeɗa anndi kam kaaɗi ma jottaki e wiide aɗa yana e am kaaɗi ma jottaki ɗon ɗum noon saɗa yiiɗi barkinde barke fulle e ma jibina barke o fuɗa e ma fuɗa e galle he a waɗatam respect no nenama en mbaɗirni respect ni mi wona moon porte kele ma ko min jibin ma ka ɓiyam an aɗa andi woni jibinde mbimi so tawi aɗa andi woni jibinde an hankkandi noon kaaɗi ma jonti ko ɓeeɗo ɓiɓɓe jibinte baba nimsa wiya sinno oɗo mi andino mi ɗeɗa ɗum nde woni tiggunde mayde yerƴe ɗum sa wonano jasɗo wona min jennata ka jasɗo min sa yenni kam a yenni ɓurdomo so wonano min a yiyata aduna aya nonkuɗa andude an woni holon an ko kalata ɗo ko bamma fonno haalde ɗum e maɗa wonde somi andino jibintumo ni wayata fonmi ko ɗeɗɗude ɗum an joni fiyam mbeɗemi fiyam ko fiyatma hone ara yeeso wadde ka baɗɗo mbita kay ko aɗa watta wadde ene ɓuura wonde an ɗaccude ɓiɓɓe ma ɗaccade rewɓe ma wona toppitade ɗumen wona windude ɗumen wona yaade ene ƴeewa kam holno galle ma gonɗo Fuuta no wayi jahaɗa rewa e debbo ala fof hakkille ma ruttito de min de kam min wonko gaccumi caggal te aɗa woni babiraɗo poɗɗo no poɗɗa ni hoorema fof nene rawni an ala ko miijiɗa ɓerde ma dogata ene wonde ɓesgu ma ngo gaccuɗa ngu mbata an wona ƴiƴam dogata ma ko gorol ya dogata ma baba jaafoɗon noon son goni e layamon mi fotani hen naata min jinnaɓa kala noon ko fof noon kam ɗum arti ɗon mais an ka pustoyi an ka pustowo par ce que an ala mbaɗɗa wona abbode guure yimɓe haɗa taro guure yimɓe halla kewi ko woodi eko wodani ana accita o jikkuma sa malana ma wanino guiƴe maɓe mbayi par ce que moƴƴuɓe fof ɗannima ɓe ɓen France ɓe ɓen Europe ɓe ɓen Mauritanie an waɗi feere pirta an ka penal ke borɗa firtu yatan ha ƴewandah ma wonko dañɗa hen wonan noon hankkadi mbiɗon koɗo mbaddema gatsa oɗo mbaddema on parti an noon ko an puɗɗi toon Baye Bass eyyi suhruji ko mandirtuɗa ko joni woni yaltude e ma guila gonnoɗa suwa haaro tolniɗa ɗo ko mandirtuɗa ko joni suhruji gona yaltude e ma ɗum tagi saɗa haala mbiyatano ko téléphone pala ko ɗo ni aɗa jooɗo hojjama wawa tellinde konngol ma an noon neno ko an kalɗen to piiɗa ɗe lone ko no mbaɗan ɗo no Tata Rose ko ni anani somi ƴeewima tan ciftatum ko livre Sidi Rama o kadi mbaɗa anduno jibinta ko boomi coyɗo kala ɓiɗɗo debbo mo jibinɗa yiɗetake kañum tan yiɗat boy an noon ma ɓooy wadno mbaɗa ni de boy ayno mbaɗan ɗo no sabude riidade ko ni no mbaɗan ɗo no DCC ma ko ni min wona min mbiyata haɗa yana min gonga mi ɗannaki probléme kayitaji adi kam ɗannat par ce que min ko jibinani komi ala kayitaji an noon guila jibinɗa faade joni gorko mbiɗoma salamu aleykum so naatema ruttito caggal min tan defno wawde ma hunde te min mi natti yiddema je te désertité hors de ma vie heddi ko noon mboɗami yaa ko jaam adduno kam ɗo ɓanno jaam natti wodde ɗo Baye Bass kadi goppa gues ɗo a woppi mandir kono hay joni aɗa jagge gues ɗo goppa ɗum anani eyyi min mi wat feere lora ɓiɓɓe ɓayde daña wor an kam ɓurma ɓayade mor mi haalanma noon gueɗel gotel an sinno aɗa firanno aɗa firta a huccita yam hande dole poti takke mbindiri mulas hande kala faɗa ɓornima ɓorno ɗum an foti darnademi caggal mimi somi yeehi daroɗa caggalam an heew ko joni ko min goyanta yatawde jaaɗa yeeso nde aɗa dari yatawde jaaɗa yeeso nde aɗa dari an baba hay julde taske artata ala ko paweɗa haydara
ala fof ko mbiɗa an ɗum ɗo an wat ya artu jiya famille ma jiyaru ko nobo gondi so tawi wonko manque ma ƴeewɗa wallitede kadi duttuɗa ƴeewa so wonko dañata kono an a jogani hakkille ɗum ɗon hakkille ma elle koye leydi e mbaɗɗa ɗo yabbi aɗa rewe debbo tan mo ganduɗa a ñallatinta a wallinta an a miijuta hakkille ma ne uddi aɗa wayno tan mo wala kanani an aɗa hersini min an ala fof komin jiyata ma min belto somi yima mi nefat an so tawi tan mi anniyima dañde ɓiɗɗo mbiɗa jogori ɗum innirdema mi haytat hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗa ɗum mi wara ɗum ɓurinimi an mi huccira e ma mi rokkuma joni noon a fiyatan becce fiyam joni gella fiyam daña bone gueƴen ɓurma fiyam holto pawɗa ɗum joni no fiyatam ka piyowomi bigalla e yanata ko gonɗa an hoko gonɗa min tawi rewe rewɓe an dañi rewede a meeɗa rewede ko jibinɗa ko a anda guiƴene miñen fonde si a jibini hay goto meeɗa rewde ma joni mbiɗami an dañi rewede guiƴene miñen hay goto fonde si a sambu taw a resata ɗum parnotoɗa an eyyi ɗum parnotomi sa renaki mi wonma ko boni a rentaki min guiƴam hay goto yawaki kalantami ɗum maayi kalantaka dewɗa ko rew an dañi rewede goto meeɗa rewde an kalmuɗo holno forma an ceerno man haaɓe yesnanama jambere awa ummare keɓeɗa harede holno forma an kono haydara an ceerno min kay cikkannomi no jammere nde yaltinde sa ƴeewi jammere nde tan sayat mi natta yiide ɗum min kay cikkano gandal ma tolnimo ɗum min jogui ɗum cifol mbaɗa jambere mi jogui ɗum cifol an min joguima ñamduma yarduma min jogui nder ma e bowa ma fof min jogui hay ñagude Allah min joganma wallahi an so mbaɗa haaɓe kay aɗa mayde nde eyyi joni guila ceerno dogui holko almudo fada so ceerno wi brip dogui wayno Issane Bolt ni an hay lello ko an ɓuuri yawde an gay wuuro nga parti dande tan waɗa concours dogdu mi sennel mo wi jaggue ceerno te ɗo mbiɗa ɗo vip wallahi laabi comci gomadi ɓorniɗa te ɗo jahata ɗo nde hankkadi mbase ma ko kolɓet mbaɗɗa ko fiwu natɗa e wuuro an omarsima cekkinayi an mbaɗa haaɓe ya nanga junggam an a wawa nangude jalla mi fiɗum ha bone rew ɗum an jahata jagga junggo mana an kay mata so jagata ko jalla mi fiɗum ha cekka bon doɗo ɗum sino wonani min a dogata a yiɗo dogde mbaɗa on jiiɗo dogde mbimi so wonani min a dogata ñanden mi joguitono kono hande komi jogitiɗo aɓene gara Allah on si aɓene gara hoto jeehe hoto mbuuse metta hande komi jogitiɗo hande komi jogitiɗo soɓe gari ɗo Allah on siri mi addo Allah e balɗe mabɓe maɓe gandu hande wona kam tan mbawi jogitade Alassane to paɗa jooɗaɓe memma jooɗaɓe memma an to paɗa Omar Sy jooɗaɓe memma hande kay son gari wallahi anda son gari ɗo hakkundem Allah mbaɗo Allah e balɗe mum ha garon ɗo Alassane ala won ko ƴeew so moftan ɗo tan Omar Sy ëppata ko ƴe hano ko jogita ram gaddumi ha garon ɗo salamu aleykum ha garon ɗo mbimami bamma jeeyi ɗowol on jii hande ko jogita ram gaddumi hande ɗum gasino ko hanki wonɗo gasi ala ko gasaten de wallahi gasi ala ko gasaten jonde ma so jam dawan tan hoto wal min yiin ya jamme so jam dawan tan hoto wal on piɗo ɗe tele ɗe mbaɗɗon hay goranda mi salminani jaggu jungo ma salminani mi salminani nage juuɗe mon mi salminani hono memam Alassane arrête hakkude men Hamidou hande ko ñalama jam hanki probléme wonɗo probléme gasi a faami min jinmi gaccidiren hakke hajjen won gueɗe min kam tawi wo lutti wodde grand place min kam mi nattat arde ɗo so wonti an ƴettata ko jamben jaasijen laysaraji aɗa waɗa ɗum e less leecce yimɓe aɗa gundo yimɓeɓe min mi ala e ɗum ɗon eyyi ɗum kam min boɓe memmo jalla Alassane memmo jalla ora addat ɗo jogitari
yimɓe ndentata jogitaade fotaani wonde ɗon yimɓe ndentata jogitaade fotaani wonde ɗon eyi mon an kam noon an kam yiddima jam taki nawɗa jama joɗɗinɗa toon mo wonɗa stati jama ɓuri moƴƴi ala bénéfice ala haydara ko yaltat to jam ala fof mi haalno noon on ɗo ɓiɗɗiɗo ɓeɗo Allah no seedi de mon gandu kam joom gandal eyyi min e mbaɗma joom gandal teretaki mbaɗmami no o anda ko mbaɗɗa an mbamata wona an addi haala ka wona mbiɗa kaɗa warem wona mbiɗa kaɗa warem hannawa ko wawa won Hamid mi yiɗa kadi irtude goppe haala ka yo irtu yo bon hande komi jogitiɗo hande komi jogitiɗo yo bon yo buujitu yo buujitu yo buujitu mi keeɗe wonko cukalnomi safru tami safri ɗum gasi goto fof ko haɗani yimɓe il faut mbaɗaɓe examen peesa ɓe ganda goto fof ɗum woni ni peesitani moƴƴani joni ko woni programme peese ma mami doga woni peese ma mami doga woni peese ma imama dogani ana dogani hay goto wiyanima dogi ka laawinoɗo tan komi jano ƴewedi kaɓirɗe mi arti ɗo min mi arti ɗo o dogani mi arti ɗo natto mi yiyano an kalno dartiɗa on ñalawma ma eɓe jeere min mi anda fof Samba holko yiya am sakane yawomi ha ene ƴetta becce mum no honga dow am te hellam he woto heƴani e makko Samba mi anda fof cuusal jogui mi anda ɓernde jogui mi anda kattane jogui mi anda holko holniri mi anda holko yiya am omo yawo holko fof ko Samba yiyam hani yawomi ha emin kongodira becce somi salmini Samba notako somi noddi ɗum ala em haaju so wirtimama mi salmintakam voilà ndiɗo neydi ko yumma ko rokkimo ɗum so wonani yumma ko rokkimo ɗum hay sa waɗe makko ñamo o suusa waddemi dérangement o suusa bonde am neydi del ka mawɗo ka juulɗo wi astahfirullah hoɗum marel debbo ɓurata moƴƴude somi andinma Samba hay hunde ala mum Samba ko neɗɗo moƴƴo te kadi ay deede sa majjino mbaɗa ɓurat ƴewtinade beelu ma te ayo Samba hay hunde waɗanima ƴewtineɗa ko goppiɗa amin ko ɗo fotino ko lelɗa ko Dakar fotino metti ɗemin pobbiɗe ɗo fotino caɗele ɗemin kawriɗe ɗo fof ko Allah fittano Samba sowata amen hen te mi andinma deede ko mbatta ko wawa welde ɓiya wawa welde Samba de te ayan ko mbaɗɗa amen ko ɗum muusi Samba no feewi wadde Samba wawa weltadema ha no feewi te wonɗo deede ka neɗɗo mettuɗo kadi golle ma timmani kadi e wonani responsabilité cikkuɗa an so ƴewtin tawino ko an waɗa ko Samba waɗa ko mbaɗɗa ko amen ko beele ina welma so waɗ imagine tan so tawino ko mbaɗɗa amen ko an waɗa ɗum no welma onon kaydi ko onon gembi Samba ko ŋaaɓi Samba ko fof ndeka ko onon Samba ko jogui men waɗan naggam joni ko hankkandi ko onon cetti Samba yo yuwam mo setti kaworu yuwa ɗum ko onon cetti Samba yuwami ɗum laaɓi ceer deede min cettani Samba on i ha Samba ko moƴere makko hokkima kanko yettede mais wona minen cettude Samba saabu Samba ko ɓiɗɗo moƴƴo kadi ko juulɗo ko kurko muñɗo deede aɗa andi mo timmani noon wawa fewde kadi wawa fewnidde wuuro mbaɗe hakkillaji mon noon mami fimo ɗo baral mbaɗe hakkillaji mon mami fimo ɗo en ɓe fiyoro onono foof ha maayo piya Samba ha ƴeɓa gandumi ñande fof piiɗama tawi ko nder o galle a fiitata an mbala dawol ala kirndol o cikkuɗa men jaɓa piya Samba ande ñande piiɗa Samba a fiitata ɗum no won ma tawto mbeɗa fanma an ha ñande holko woni ala dawol ala kirndol Samba waɗanta amen fof mbiyamin jetta Samba ande de woyni yimɓe Samba Allah addina ma yette ɗo Allah no andi ko liggi ko galle ma yette ɗo sabu so wonano kañum tan hay sukaɓamɓe jalti jangde an woni holo an dawata hirnata ka alana yimɓe hay dépasse mbiya ya yette hay goto yettatama ɗo Samba yettete ɗo yo Allah ɓoynomo yo Allah hokkumo juutde balle kala ko sohli yo Allah waɗanmo ɗum te ko moƴƴode woto seyɗane ferguinmo hay saha goto an mo gandanɗa hoore ma woni jasgui rewɓe peejanta maɗa woni kali gorko mbaɗaɗo barke ne wona kali wona dardata Dakar garɗa wakki wutti gooti halki yimɓe
Allah sidi min ko jambarde Allah wi min ƴeew he ay min ko kamɓe min ko ɓuronde min ko jinneji mbaddami min ko jinneji mbaddami ha Allah wiyata mon gandu joom gandal donnetaki joom gandal teretaki ana dogani togam tan addede kamɓe ɗam nafi mbatano hay goto salamu aleykum wa aleykum salam oɗon ceeli mbaɗon tambe jam tan ke yettude jam alhamdulillah arkal min de garnum ko habrude mon mbeɗo wontida e cankiɗo ko ɓoyano ko man alayha fani mbeɗo yiiɗo lootoɓe yo Allah yurmi ya koddijo ma koddiɗam gorko walla debbo gorko no foti duuɓi o yarte dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi on 4 mois tan basiji tan basiji i 4 mois wuro ko ay an noon kala ɗo garɗa mbaɗa bas mayani joni tawi yiiɗi yo bas maya warata bamma joni namdom nam beele bas hol cankiɗo ko basiro wiyete kono wona bas jowol boɗejo kay wona on wona bas oɗo ko bas job ko bas job joom saren babba goro ay ɗum yo Allah yurmi ya fo on de feeri so damnimo aɗa wawi haalde imam tan anani imam eyyi ceerno ɓe comti tan kono noon ko min foti haaldede haala ka ko min foti haalde ka kono kamɓe nde wonno kamɓe ay sukku noon sukku noon on jejjite pittowo an tigi tan e mbaɗi ɗo lootoɓe ene waɗi kadi gasowo min noon min kam min woni juulowo ani ɓeɗo ɗiɗo ɓe lootata mayɗo kala mayɗo e wuuro he kala ɗo wawi ummade hay sono gumaɗo guitta Dakar adda ɗo nder wuuro he ko kamɓe ɗiɗo lootata ko ujunere noon yoɓete ɗum lelna wuuro he an heɗo ujunere kay ujunere coƴƴe siɓiɗo hane yo mi fawi hen ujunnaji nayyi mbiɗa mi fawi hen ujunnaji taw ko gasowo walla lo banda gasowo noon kañumne nani no to eyyi hotta mbiɗa ɓesden ko lootowo eyyi mi fawi hen ujunnaji nayyi woni joyi mbimami yo Allah ɓoyni mayɗo wuuro mo wallahi amin neɗɗo foti yetake intérêt mum wallahi ko intérêt wallahi gonkal gasowo noon kaw on mbaɗa sukkade Alassane sukku noon gasowo mbaɗa wona min haaldete kanko woni gasowo kanko asata kanko woni ujunere yoɓete ujunere hay kanko mi fawnima hen ujunnaji nayyi allahu akbar darde ala joni bittowo waɗa ɗum ɗiɗi o goto faw hen ɗiɗi tan ala yi an an he heɗo e sokki an noon Alassane sa asi so ubbama kala ko yela ɗon sakka ko min jeeyi e woyyo a yimno muñ nga joyi yafa ɗon noon ko jena joni noon kaw mbaro e ñagadema gueɗel gorel tan ñago hajji min ma fo yiiɗi ñaggude ɗum kawo o kam ko meccal mum ko lorgol min ko no e an hajji gondi wona kono amin ñaguima noon kaw soɗo mbawi dañde élimane julɗo mayɗo moon min juulata pour rondo aljanna ko minon juulowo eyyi minon juulata waɗi important kala mayɗo garɗo min juulata somi juulan ɗum jurmetaki onon keɗodira kala momi juulan yurmetaki min kala mo juulmi ko directement aljana fayi anani gonga de joni noon ɓeeɗo ɗiɗo jaade ma kamɓe lootata anani an Alassane fa bamuli gasa yenande an oɗo rewayam jan jama jimi rewayam jan jama jimi heɗami haɗa wawi jottami lotoy ɗum jibum rewmo min a suusama Alassane ya bamulde yaade mat musidɗo yaade mat an rewayam gorno mo ɓooyi lel ay gorno